Jombeede, inde tabiti kadi fii yo sagata an jombe. Si tawi hino welu ma jombindiral ngal, e si tawi sagata an kadi no welu ma fii yo jombe. E hoore ɗum kadi, e ko rewɓe ɗiɗo won tawde, wona tataɓo kadi. No tanƴini ɓe yewti lan, hari o yewti, an e rewɓe am ɓen ɗiɗo. Ii, mi waddi. E ɓe innima ɓe faala jombande moodi maɓɓe, o awi iɗa tawti. Kono ɓaa min en yewtaali hari, ko ma enen ɗiɗo kadi girrodiren, e mi annda si tawi woni hiɗa yiɗi. Min non, e ɓe yewti lan fii ma, e miɗo yiɗi. Ɓay wo hayne yiɗe ko mbaadi, wonde añe non ko jikku. Jooni haray meɗen heɗiti ma no baabe maaki ɗum. An. Min waddiri. Ɓe haalanii lan fof. Min fotti kadi. Ah, alhamdulillah rabbil. Iɗa yiɗi? Miɗo yiɗi. Awa, baabe ngon gelki. Gasiiɗe. E ɗo. Naam. Yo Allah hawrini e saabu moƴƴo. Allahumma amin. Ko ɗaɓɓira kon gaɗa hettiraama gaani. No woni ko. Ko non ɓurno faale. Hiɗa anndi jombeteeɗo si hiɗi, jombo hiɗi, hay si baaba jombeteeɗo on hiɗaali, e baaba jombo on hiɗaali, jombindiren ɓen hiɗi, dewgal ngal deeƴay. No woni. Kono si tawi jombindiron ɓen hiɗaali, hay si baabejo on hiɗi, e o baabaajo to hiɗi, dewgal ngal marsata ɓaa ko jombindirɓe woni wonduɓe. Ko ɗo woni. Haray min mo mi weltike moƴƴa. Haray min hewti nani. Jooni, men, ko tuma men tawata ɓe ga? E, ɗo a itande ma janngo? Haray ɓe ga. Haray ɓe ga haa luumo arowo kadi. Jooni, en ngaray janngo. En ngaray janngo. Jooni, si ɓe sentike, on anndinay ɓe, men ngaray janngo. No ɓe hewtiri. Mi fowtike seeɗa, ko ɗum ɗo mi artoto mi yewtinaade. Ella ala. Ella ala. Jooni haray men hewti si Allah jaɓi. Ah, on ñaamaade. Ene, ene, jooni kadi ko luttan ma woo, ko hay ko ɗum ɗo. Ko yaa yewla. Jooni ɓay a jindi haa a jindi a suɓi njaati keliraaɓe ma façon ji ɗin fappu jooni ko ya haddu ɓee ɗo ɗo ilnaaɓe ɓe ƴame. Awa si a yehi a faamondiri e makko. Haa on ɗumantinike ka buruure, a ari ɗo, haa reedaa ɗo. Min ta defan nambara de, yandi fii Allah. Kono noon mi felaama, goɗɗo si ƴettii ko tawi, ɓurore. Goɗɗo si ƴettii ko tawi, on ɗon ɓurore. Neene, kono mi ƴetti ko mi tawi. Ko honno ƴettuɗaa ko tawi ko ɗum jaabotoɗaa lan? Ɗon anndi min mi haydoto taw. Hay ɗon anndi mi kelotaa. Ko non non wo. Eyyo, siɗa moƴƴi. Anndoto, siɗa feewi, a anndoto. No gasa haray a reedi ka dariɗaa ɗo. Ɗo ni, si mi yehi naɓi, mi visitiima jooni, mi taway ko a reedujo. Kono noon a hettay ɗon. A hettay ɗon. Neene, ko honno reedirte? Ko honno reedirte? Ko honno reedita yahi hettoy gorko addi a faaminkine ko ƴamugol ma wari? Hi? Boowe ɗen fof no wolde innde mum. Hay ñoogu ngun no wolde innde mum. Inna ala a annda, a annda no reedirte? Neene, neene ton tooñan, neene ton tooñan, ko ɗum non towore mi jaɓata ton tooñan. Min mi annda ko to tabara on. Haa hannde min mi annda on. Ndaaru mo jobbiri takku makko ngun ɗo ko, e, a yiɗa mo, mo waɗi ni mo suumori ni faaminkino ko miskiina on. Kono. Hi? Adde, na onon piilan huɓi junngal ngon sikka on annda. E, a tooñay lan kadi woni? Iyo, a tooñay lan kadi woni. Ko ɗum ɗon tun luttanno ma. Ko ɗum ɗon tun luttanno ma. A aagoy haa a retraiti, na addude ɗo keliraaɓe ma ɓen inna ɓen ɗon no ƴamude ma. Jooni lan heɗi, bunɗo ko heɗiiɗo. Bunɗo ko heɗiiɗo. Min noon si tawi, hii, kele ma no ɓuran ma, yo mi ƴetta min mi okkitire nokku goo, haray lan heɗi ma. Cagaaru. Kuɗa yaay ɗo jombeɗa accaa lan ɗo. Golle ɗen fof ko hara ko hombo gollata ɗe? Golle ɗen fof ko mi lanndi ma haray ko hombo gollata golle ɗen? Mi lanndi ma tun na ɗo ɓiɗɗo an on gollata ɗen golle ɗo wonɗa gollude ɗo. A alaa yaade e nokku, a alaa jombeede hannde na a alaa jombeede yawna. Ko ɗum mi yeeti ma. Ko an non anndi. Ahaa. Jokko. Neene, neene, fii Allah accee mi jombe, fii Allah. He, acci tan yandi fii Allah. Fii Allah. Neene, accee fii Allah mi jombe, accee ko to tabara jombala fii Allah. Neene. Min ya acci tan, ya dirira to, diriri to, dirto, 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 dirto yandi fii Allah. Yo, ga ya accee mi jombe, ha hande mi nanaali joono inna. Accee mi okkitire, ko c'est ma première fois nande ɗum, ko hande go'o mi nani yo debbo innu neene mum, accee mi jombe. Awa feeti gere worɓe few. Neene, wonno mi faala, ko ɗon mi faala, accee mi jombe ɗo. Jokko. Sa faala wulla e ƴiiƴan e mbordi. Ngal dewgal ɗon ngal laatotaako nani. Mi yeeto ma ɗum, ko ɗum ɗon mi inni. Ngal dewgal ɗon si mi maayaali, ngal laatotaako fef. Sina hara mi maayu, mi tagge ka gatal, mi naɓe ka berɗe, ko ɗum ɗon pet kono. Sina ɗum, ngal dewgal ɗon ngal laatotaako. Kun cukalon kun ko mi yii ɗon, e kufunaaru mum, e paɗoye mum goomu. Ko kun yiiɗaa innuɗaa ɗa faala. Ngal dewgal ɗon ngal laatotaako si Yalla jaɓi silan wuuri. Sina hara mi maayu, mi naɓe ka berɗe. Haray ko ɗum. Nene, nene. Nene, accee ko non ɗum mi suti. Nene. Nene, accee ko non ɗum mi suti. Si nene an no wuurno, maa ɗum si baaben an no wuurno, ɓe darantono lan. Ɓe darantono lan mi hokkitire ko mi yiɗi ɗo. Warbana lan ndi ndandan ndi. Faamude? Warba haa ɓenna, muru waɗa lanɗa. A faami? Marana lan. Ko lekki. Enen on koto Tabara. Ko yawno ɗon ɗon fii ɗum o, fii jiwon ko on no feƴƴiri? E yo, en fillondiralde. E baaben am men yehi toon, kono mi yiiri ɗon no min mi anndaa si ɓen jaɓay. Fii honɗum? E debbo mo o wondi on ɗon siina biro makko. On no wuli haa hay yiɗaa mo teppe ɗen, a annday ko neɗɗo bonɗo. Itti e fii, so a yii yeeso makko ngo, a annday ko neɗɗo bonɗo. Debbo on o alaa annoore fes. Mo boni. Haalaaji no woni men bugorde non. Min numa, on non ko daneejo ɓawla ɓerndeejo. E kono, jiwo on kanko, mo yiɗi. An no wona wonir non de kadi, e goɗɗo si no sonjeede panndi, i Allah okki mo feere ka o sorto e ɗum ɗon, o yaha nokku goo. Kara on ti sattinirta. Ɓaa mi tanƴinike hay ñaamugol, ko wonde ɓe okkoram, wonde ɓe okkortaamo. Mi haalanii non ɗon anndi. Awa. Mi yewtii non fof. Kono min ɗon no annimi de seeɗa, parce que mi yaali e gite maɓɓe. Ɓe wii si on ɗon iwii ɗon haray alaa ko gollana ɓe. Ɓaa non jiwon no yiɗi. Haa koto Tabara. Onon tigi ɗon sutii no on fewndori non. Enen ko wakkilotoɗen kono ittiren mo on sonjaa ɗon. Wallitoɗen mo, itten mo on sonjaa ɗon. Min ko ɗum mi faalaa yo waɗu. Hara on tewtaaki ɓen, onon tigi ɗon ni ko siina biro makko wondi e mum. Jiwon no yiɗi. Na e sago makko. Si biro makko no wuurno kan kadi wonirtaano ni. Mi faala ye waɗ ɗum ɗon enen. Enen te ni ko mettata en fii haa en ɗoɗen haaju men o. Kala ko ɓe haali. A piino mi lanndo ma. Ko so ari ɗo on sonja iwi. E ko Ɗa anndi no woni. Koto Tabara, ɗon kadi ko buyno. Ida ko ma goɗɗo sonjataama, goɗɗo piyataama, a ñawlaaki goɗɗo. He, ko on ko wootuɗo tampere non. Aw. On faami, ene wona ɗo kono goɗɗo alaa en sonjude fii ñamaande, fus goɗɗo alaa en ɗumannaade. Si o arii ɗo jooni kan kadi, ko men o tawri men kon o ɗoftoto men e hoore ɗum ɗo. Ella waɗaaka. Ɗum ɗon miɗo anndi, ɓaayi ka wonɗen ɗo. E wallindire ko Suudu ɗo ndu yaniino. Ɗo hiɗa felliti, ko e luɓaaɓe ɗo. Ɗo e waade mum ni, ɗa anndi e luɓa ɗo. Si jooma ɗo mettitiima mo waawi de yalte. Ƴeewen honto. Ɗon kadi Allah wallay. Allah walla en. Yo goɗɗo wonu fulawa hara hay suudu o alaa. Taa ko yo ɗum. E koto Hamza. Ɗum fof mi anndi koto Tabara. Hi, hijiti yo goɗɗo wonu fulawa hara hay suudu o alaa. Allah wallay ɗum ɗon fof. Jooma ɗo sino faalaa jooni o wiya, "Hey, mooɓe piiji mon ɗi ñiwon ɗo. Miɗo gaynitaade ɗon. Mi hewta." Ɗum ɗum fof na ella, parce que ko suudu yaltuɗen kadi arɗen ɗo. On faami koto Tabara, goɗɗo na ya tiiɗi fus, ko aduna ɗo kala ko heɓuɗa ko a hakkundeejo ko aduna ɗo. Onon to ƴettu ɗum ɗo fof ronno ɗo, mo kala arda e arkise mum o. On faami ɗo jomba on ɗon ɗo jooni. Tawno na siga mon Allah hokkimmi sonnaaɓe. Gasa harayno mi feetiino. Ɓaa si woni goɗɗum alaa ka nder suudu ɓutta. Anndi ko feeteede sakkitorte. Fe aw ko ɗum ɗo fof noon ndaar. Goɗɗum alaa kono meɗen ɓuttinani on ga. Yo Allah yeƴƴito en enen kadi. Allahumma amin. Nani? Aw. Ɗo soggoyde nayi ɗi. Aw, nan. Wiɗon ko mi fatin ka? Fatin. Aw. Hella ala. Hannde kay kono waɗi a yoomi. Ko mi haalan maa ko. Honno? Ayle mi haalano Aminu ma neene. Neene jaɓɓataa mi jombe so. Wo si mi yahi wo alaa ko golla. Wo ɓe okkitirtaa lan. Kamɓe no ma ɗum? Wo ɓe okkitirtaa lan ɗon. Hono saɗa ɗum? Mettu ɓernde an nden e muɗum.